on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juuli koddanna baɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo o yo jutno gurdam mabɓe moƴƴina battane mabɓe eɗen ñaago Allah ɓe jinnami mumen guuri ɓe yo duusugo ɓooyi yo balɗe juut battane moƴƴe ɓe jinnami mumen dutti eɗen dono ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko ɗum woni aduna Pulaar noon ina heewide yeeru aade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon dañen ko mbaɗɗen ko adi nde jaaten bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV no Pulaar heewide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gardirɗen e bandiraɓe kala ñande hoore biir arde ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede fayande tawi eɗen keewi yadde bandiraɓe worɓe ha e mawniraɓe rewɓe yewtidde mumen ko fewte gueɗe rendo guila jangde needi pinal foof eko nandi hen hande noon eɗen keeɓi weltare mawde bismade en ɗo gorko pullo tawi kadi ko dariɗo darneɗo leñol ngol tawi ko koɗo e yewtere men fayande mo wona koɗo e leñol ngol tawi kadi wona koɗo e Pinal TV wadde noon o wiyete ko ceerno Mamadou Amadou Ba walla mbiyanmo Mamadou Amadou Diallo mo Kucala joom danki gaynako walla noon mbiyanmo ceerno Bojoji ɗum noon hande ko weltare mawde wonani en e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV ko bandiraguel moon dewel ɓinguel moon Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange ɗum noon bisimilla ma ceerno Mamadou Amadou Ba nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV mi salminima no feewi aywa Diallo Maymouna ñebbe minne mi salminima sanne mi yetti kala jeeɓo Ayaw Pinal TV e ɗo wawi tawede adnaru ndu mbeɗa jogui tan welo welo kadi hande wawde tawede nder suudu ndu e hoore mum beele wadde ɗo kadi yewtere fayande joni noon komi kulɗo kadi so nde rottama wadde tawede ko kalace gone mayre wadde mi yettima a jarama no feewi a yettama kadi a salmitama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV foof calmitimama ceerno Mamadou Amadou Ba bisimilla ma e yewtere men fayande no mbiɗa ni wata miijo koko saggina ko sagginade ala ko goɗɗum woni ɗon nden noon eɗen keeɓi hen kono hande noon hade ceerno Mamadou Amadou Ba ina ɗo wasta taw wonko sagginanɗenmo goɗɗum no wayi foof taw koko wowano sagguinede e ɗum noon ceerno Mamadou Amadou Ba ko adi tawde eɗen gara e namde ɗe miɗen jiiɗi andude tigui rigui holi gonɗo Mamadou Amadou Ba aywa Mamadou Amadou Ba de ko ɓiɗɗo pullo jibinaɗo ga e nder leydi men Mali wuro no wiye Buguni mo jinnaɓe mum noon giwata guure ɗiɗi kadi cirtuɗe e hirnangue leydi men Mali woto ngo ne wiye gimbal boruji bona boli moƴƴa ñaaƴoɓe aywa ɗum woni wuro Baba wuro nene ngo noon gon wiyete ko Sinthiou Semme commune Babaɓe aywa hande noon gurdamam ɓuurmi wurde ko wuro ene wiye Kucala tigui a jarama no feewi ceerno Mamadou Amadou Ba a yettama wadde en beltima sanne nde ganduɗen tigui rigui ceerno Mamadou Amadou Ba ko ɓiɗɗo pullo tawi kadi ko ɓiɗɗo malinajo wadde noon en beltima no feewi ceerno Mamadou Amadou Ba namdal men gadanal ko hol yiyande ma e jangguin e needi duɗe gendi tawi ko duɗe less less e nder gendi men Mali holno jiiruɗa ɗum hande eywa meɗe yiiri ɗum e mbadiji ɗiɗi ha tati eɗe tawe kam hande ɗe keewi e nder guure woni ɗe mbiyaten ɓene mbiyaɗe crèche ɓe kadi ne mbiyaɗe jardin ɓe kasi noon sen garti e mbadi fulfulde tan e hubtidini woni ɗe puɗɗira gati an kam haali less less ɗum kam koko hubtidini ko fof ko less jeyete sen puɗɗi ga noon eɗen mbawi wiide duuɗe entaɓe joni noon duuɗe entaɓe kadi ɗe mbaɗi ko fannuji ɗiɗi ene ɓuuri hewde hen e ɗin fannuji jangguinaji kadi ɗiɗi e jangguin goto o noon hande no wayno ko on ɓuuri duumade woni jangguin bambarankore e jangguin franciré eywa duuɗe less less ɗe ɗe gikkitta ɓiɗguel ko goho furta o hebde welo welo rendo ene fija hen ene jangguine hen ene haalane hen ene yimane hen kañum e hoore mum ene fijira hen yoga e pijirɗe beele wawa hebde feƴƴitare to banggal neɗɗankagal yaɓande gueɗe goɗɗe
eyi ɗum ko hen fannu kono noon on fannu eɗen teski tan ɗo e leydi men Mali gila ɗo duɗe entaɓe ɗo taw woni ɗo sukaɓe hewɓe puɗɗoto taw mursude to banggal ɗemgal munen gati rendo ngo ɓe jahata e mum ngone ɓuuri hewde hen e teskuya men ɓe ɓurata tabidde toon ko e ɗemɗe ɗiɗi so tawi noon jomum jeeyaka e ɗin leƴƴi hay so tawi noon eɗen gandi kam ɗo ɗo Mali ɗo to banggal laamu gollirte e mbaadi huptidindi ko ɗemgal biyetegal français eɗen mbawi wiide jaati ngal wona français en jeygal gati ngal laatima ɗemgal gollirgal e ngal safra e ngal ƴellita ndema e ngal ƴellita durgo e ngal ƴellita rendoji e ngal ñawire kangal woni tambingal e juɓɓudi laamuyankori so tawi noon ko ɗon kam woni français o ala caɗele joni noon heddoto heɗunen kaali gueɗe rendo gueɗe rendo ɗe hol tawdiroɓe toon mayn taw toon e sukaɓe leƴƴi Mali foof e mbaadi mum huptidindi ɗum noon soɓe mbaɗi ɗon duuɓi ɗiɗi ene haasi to banggal crèche woni ɓe mbiyaten entaɓe ɓe kewi rokkire toon ko duuɓi 4 malla jomum ne ɓaadi ɗon tan ha heeɓa duuɓi 6 nde fuɗɗoyade duɗe ngenɗi ɗum noon ko ɓuuri hewde kam ne waɗa duuɓi ɗiɗi woɓɓe ne mbaɗa duuɓi 3 soɓe diwi ɗon noon wonen kadi ɓe natoya e duɗe juɓɓudi gonguiranteri ndi noon tawata ko gueɗe dendaɗe ko watte e duɗe ɗe laamu jeeyi woni biyeteɗe école publique e ko watte e duɗe privé woni ɗe yimɓe woɓɓe keroriɗene haasi tawa juɓɓudi ndi foof ko ndi lawol gotol jangguino o foof ene haasi tawa ko goto ɗum noon sen duttanima tan ga awdi gayi woni ko awete e suka o guilando yahata duɗe entaɓe ɗo woni hono nane no kalirnoɗen tawi o wona bamaranke ene haasi gila ɗon o fuɗɗoto taw kanko kay wiyete ha joni lohde to banggal ɗemgal makko wadde ɗon ko ɗum caɗele keewal duɗe ɗe noon ko ɗum ɓuure kono noon wona juɓɓudi ndi laamu tambi saɓɓami juɓɓudi ndi laamu tambuɗo noon woni wasiyo wata jangguini toon sukaɓe ɓe gueɗe bonnoje nehdi hakkude mabɓe e rendoji ɗo ɓe payi ɗon gati cukalel kam eɗen gandi ko wowi hollede ko nannete ko yiyata ko ne haasi ko ɗum kam jomum woni ko nehoto e mum mawnide hen suusoya ɗum eyyi kadi ko kañum adoto awede mum wadde so tawi laamu ko on wasiyo tan jogui ɗum noon ne foti heddiɓe ɓe kañum en ne daara holno ɓe mbaɗirta duɗe entaɓe ɓe ƴeema jangguinoɓe ɓen mbawa yuɓɓinde hen jangguin oɗon jaaɗɗo e ɗemɗe mabɓe woni ka pullo woni ka koroboro woni ka dogonojo woni ka sénofojo woni ka mengajo woni ka bobojo woni ka bosojo moni fof ne hani on saaha e wawde kañum ne tafde hen juɓɓudiji beele sukaɓe ɓe kamɓene ɓe mbawa nehade e ɗemgal jomumen ɓe mbawa kañɓene jogade nehdi e pinal mabɓe gati ko ɗum woni ko mbiɗen awdi to banggal sukaɓe hande kadi ne haasi sukaɓe janggoyoɓe duɗe gendi ɓe foof temedere mabɓe foof 90 ɓe kam ɓuuri hewde tawa rewrude ko ga banggal awdi gay woni ko mbiɗen duɗe entaɗe wadde ɗum noon duɗe les ɗe kam ɓurene hen caɗele ɗe gonɗe hen ɗe kam woni sukaɓe ko ɓuuri hewde mabɓe ene keeɓa hen lohre to banggal ɗemɗe mumen tigui a jarama no fewi kadi en keeɓi hen famamuye tigui rigui so tawi en duttima seeɗa to banggue sukaɓe to lohata e ɗemɗe mumen gila to duɗal gila e duɗal entaɓe haade ami arde e ngal namdal seeɗa tan garten inde e duɗal entaɓe ngal meɗa nana woɓɓe ne mbiya e duɗal gaggaji walla ko nandi hen beele ko duɗal gargaji walla ko duɗal gargaɓe walla ko duɗal entaɓe tan foti wiyede walla ko gaggaji walla gagga holko ɗum woni miɗa yiiɗi gartana en ɗon seeɗa tan adem artude e namdal ngal en gacciran ɗum ɗemɗiyankoɓe kono min hooram kam kewmi wiide tan ko duɗal entaɓe gati ni haasi so jomum ko addi duɗal entaɓe taw dareten aɗa andi so ɓiɗɗo entama tawata on saaha koso hitande yowima hen ɓurɗen hewde entirde gaay ko duuɓi ɗiɗi so heewi malla duuɓi ɗiɗi e lebbi seeɗa joni noon hande nde kam ne yiiɗa ɓiɗɗo o muyna ha duuɓi ɗiɗi ne addanamo kankone wawde hebde sembe o sasa to banggal cellal makko hono no sifora to banggal waɗɓe wittoji yuɓɓinɓe gueɗe cellal woni ko mbiyeten médecine moderne
e sifaji ɗi ɓe kalate ɗum tan eɗen jiiɗi debbo men hoore mum wawa yahde toon gilando sowi wadde no moƴƴi e kamɓe ne wasiyoji ɗi ɓe mbasiyoto ɗi yimɓeɓe mbawa rewidade ɗi so tawi jomum ene yahdi e ngal ɗon cellal gati woɓɓe kadi tawata muynino mumen wawa diwde hitande seeɗa malla woɓɓe kadi jaati kana muynide jaati kono ndiwo lebbi en e tawede ñabbuli goɗɗine mabɓe malla tawede debbo e hoore mum ne wawi sowade taw ala furɗo oy to yarete ɗum e hono mum en ɗon noon kam enen mbiɗen ko duɗal entaɓe gati so entama kedde nehdi makko ndi hade makko yettoyade wonde kurka paamowo o wawa yettoyade e duɗal ɓurgal labde labtude ngal woni classique woni jooɗetegal neɗɗo o yuɓɓine taw fijo fof ala toon illa e mintaji 15 woni ko mbiyeten hojomaji 15 ɗiɓe dokkete fartange ɓe keeɓa foftade ɓe kadi mbiya ɗum récréation neɗɗo heeɓa kadi wurtinde hoore makko to banggal e foftere hakkillo wara o natta ay ɗum noon eɗen tawa jomum en so entama tan ha jomum yettoyo duuɓi jeegom ɗo ko ɗon kam kewɗen tawde sukaɓe ene jangga ɗum noon waɗi min kam kewmi wiideɓe ko entaɓe heddoto noon komi wawa wiide e garga malla entaɓe malla gargaɓe holen ko ɓuuri sellude wadde ɗum e gaccanan ɗum ɗimɗiyankoɓe hono kawma Sousa Bare ɗum noon wadde en mbaɗi noon jawten ɗon tan so waɗan ɗum kadi en nayoroy to banggue goɗɗo so tawi en garti to banggue no mbiruɗa ni awdi e guila e duɗal mabɓe kamɓe entaɓe guila ɗon ɓe puɗɗoto lohde to banggue ɗemɗe mabɓe joni ɗon hol feere fotde waɗede ha ɗum wasa wonde e feere fotde waɗede e aɗa andi neɗɗo ko juɓɓinɗa fof to banggal sukaɓe ko ɗum woni koɓe tabitta e mum eɗen gandi jaati won duuɗe entaɓe malla no mbiruɗa duuɗe gaggaji goɗɗe neɗo maliɗo jaati ɗe jangguinta hay arme warma e bamarankore ɗe ɓuuri wawde nayorat tan ko français kono ɗen kewani go'o ɗum noon ko heddiɓe ɓe heddi aɗa jogui fartange wawde wadde duɗal entaɓe kaani an e hoorema Maimouna Kalathia Diallo janggo faabi janggo sa welama aɗa wawi ƴemde e mbaɗa juɓɓudi mum namnoɗa malla mbiyen mbaɗa ɗaɓɓade ma kuccina e laamu wawde wodnude duɗal entaɓe on saaha noon ɓe dokkuma kamɓe yamirore malla ɓe katma mbaɗen noon so neɗɗo heeɓi yamirore omo hebdande e ko mbiyeten e no waɗirte malla no hunde nde foti ɗuwirede déontologie mum no foti yarude sa heeɓi ɗum a andi no foti yarude wiyaka toon tan wajibi ko ma jangguina bamarankore malla ma jangguina fulfulde malla ma jangguina kono tan kolleteɗa toon noon ko yanno heɓe niidi moƴƴiri gati toon mbiɗen ko awdi wadde ko adi awede ko ko ɗum woni ko fuɗata e mum ene yimne ene foɓɓane ene hellane ene haalane ene waɗne ene accine ene weltinore e nder ɗum noon jomum tawi ko yimante ko haalante ko waɗnete ko accinirte ko weltinirte ko foof ɗemgal ngal waɗirte ngal nde neɗɗo o muynata nde o yejjiti muynam ɗam hankatin kucciɗɗo e makko on woni yummakko on woni bammakko on woni heewi weltinde mo e ɗin sahaji ɓe o wondi ɓe ɓenne ko kalata ko mbaɗata ko ko ɗum woni ko hani ñembude e sifa fuu on saaha baɗeteɗo ene haasi koye e ɗum suka o hewata tabidde wadde noon heɗoni ko noon heddiɓe ɓe so tawi ɓe jogui kiram ko ɗum kadi hunde heɓirde jawdi gati sukaɓe wona tan neɗɗo aɗa waɗa tan duuɗe yoɓe gar ɓe jangga mere mere laamu ne walla sahaji ene tuusa joom en duuɗe beele kamɓene ɓe mbawa jogade hen softede gati ne anda cukalel ne foti wownede rendo guilande famɗi taw so heeɓi duuɓi jeegom jeeɗiɗi en tan ñande o hontoyi e heddiɓe ɓe foof eɓe gandodirno guilaga lesga kamɓe fof koɓe sukaɓe wonɗo ɓe ndewdunoon e haasi jaati ene weɓno jangɗe kanko suka poɗɗo janggude ɗen jangɗe o ɗum noon ko an min e hono men en leƴƴi goɗɗi kaani rendude kañum en ne ganda wiide won ɗemgal jaaligal e oɗo nokku wona anje ngal wona añande ngal kono heeɗu noon ngal jaalorima on fannu enen eɗen jiiɗi ko men ko yo yahdu hen hono poɗɗen wadde heeɗoni dinguire men natti wodde joni lomti dinguire ko téléji lomti dinguire ko radio ji ɗum e hono munen gonti dinguire men ɗum noon sukaɓe men kamɓene mbaɗanen ɓe ko mbiyeten duuɗe entaɓe toon wona dinguire mabɓe entaɓe ɓe nana toon fulfulde ɓe ganda toon jime mum ɓe kalane toon yumpu ko bologel sippoɓe daɗi kam
e jumma waɗanma ɗo longuel baban waɗanma ɗo longuel ulungel ari metti ɗum e hono munen addana ɓiɗɗo o e hoore mum mahade e ɗemɗiyankagal ko woni ko wadde ɗum koɗe juuɗe men enen leƴƴi keddiɗi ɗi ɗi keɓani e fartange wawde jalnude ɗemɗe munen e hen yoga e renduji ɓurɗi mawnude tigui a jarama no fewi wadde noon en keeɓi hen fama moye tigui rigui e firti wata jooɗɗen tan mbiyen yo laamu waɗirni walla yo woɓɓe mbaɗirni enen eɗen jooɗi eɗen mbiya soɓe mbaɗirino ni soɓe mbaɗirino ni so tawi en paami walla somi faami haala ma ko enen kadi poti darade enen poti darade enen leƴƴi ɗi foof noon fawake o ko pullo walla o ko ceɗɗo walla o ko ɗum ɓurɗo fof ko enen foof poti darade mballodiren beele sukaɓeɓe mbasa majjoyde e nokkuji goɗɗi a jarama no feewi e holno duɗe ɗe mbaylorto so ɗe jeehi ha yeeso e so ɗe jeehi ha yeeso woni ko wiyete joni kam jomum en naato e jangde eɗen gandi kadi ɗo ɗo Mali ɗo e won juɓɓudi adda noon ɗo wiyetede cliqueyom to banggal jangin ɗum noon wonno hoɗum nokku fuu ɗemgal ɓurgal haalede ɗon sukaɓe ɓe caggal kadi heɗoni en kalinoɗa duɗe entaɓe ɓe puɗɗiri ɗon ɗemgal ngal ɓe gadi janngude e duɗe entaɓe e keewal ɗum ne kadi yimɓe leƴƴi ɗi fof belsidima ha kamankatino wayno ɗe mbawi wiide bamarankore nde ɓuuri jaalade hen 99 e nder temedere so tawi mi jaaɓi noon ɗuti sukaɓeɓe hankatin wonti ene wayno ene wonana jaati hono no laamu e juɓɓude hoore mum jangin baɗaɗo juɓɓinaɗo e mbadi laamuyankori ndi yo sukaɓe e kohe mabɓe caggal nde ɓe giigadduɗe entaɓe ɓe mbaylima jangremo e natoyi école classique wonɗo wiyeteɗo ɓe jotto ɓe jangga hono no kalniɗen nane fijo ngabbuga e jamɗe jime en no neɗɗo o foti taforade gasi hankati no mo naatinoya kadi mbaadi e laawol malla mbiyen daawal ɗaɓɓude gandal ɗo no en jii e leydi ndi hande kadi malla mbiyen gila ko ɓooyi wiyanoma on saaha kala ɗemgal ɓurgal jaalade nokku yo ngal ɗemgal jangguide ɗon eɗen tawa nden noon ɓurno jangguinede margal mofti ko fulfulde ñooro ne jangguinteno toon e mbadiji ɗiɗi woni fulfulde e seɗɗere malla ɓe kasi ne mbiya markare malla ɓe ne mbiya sarankullere ɗum e hono munen wadde nokku fur ne wanno no jangguiniranno e fawade e ɗemgal ɓurgal jaalade e ɗin diwanuji kono caggal mum noon en jii kadi won waylo nattoygo hen to banggal dañal gon waylo nattoygo hen to banggal dañal noon ɗum ne kadi ko ma gudditen ɗon daawal woni keblule e en wiyete gollirgal ngal ganduɗa ko leydi ndi sosi ɗum jeeyi ɗum e sa ɓami kadi ko ngal gollata e no ngal gollirta fo temedere maggal fo ko ngal gollata ko eno ngal gollirta ni temedere nde fof 90 malla mbiyen 70 ɗe koɗo nder leydi ɗo tawete ɗum woni gollirgal biyetegal semdete semdete addi keblule kala ɗo ɓe garno enen gandi keewal yimɓeɓe kadi ɓe ɓuuri heewde to banggal koɗi koye marɗe demoje malla mbiyen remoɓe sa ɓami joni margal Ségou ko remoɓe sa ɓami margal Sigasso ko remoɓe sa ɓami margal Kulikoro ko remoɓe sa ɓami kadi hay e Buguni en district malla mbiyen Bamako en district mum woni margal Bamako ngal e hoore maggal ɓuuri tarade ngal ko remoɓe ɗum noon ka ndema e ka tambino durgo malla ɓene mbiya gaynaka semdete woni yuɓɓinannoɓe keblule no neɗɗo o foti remirde so remi haabu ko remata ko malla ɓene mbiya wiru ɓene mbiya bukki malla mbiya tan bukki mbiyannomi bukki e haabu hono o foti remirde ɗum hono waɗirta hen dorde tubakoɓe so woɗɗoyi hono o haani jogorade to banggal no mbireten ha joni beyat gadano beyat ɗimmu woni o foti fuufirde hen e tokeje malla men poson ha o heɓa warde kowoɓe ɗe hunde nde nde heɓa wurde gurdam moƴƴam hono o heɓirta ñamade to banggal juɓɓudi bendeya gati kamɓene ɓuuri wawde gollude koye banque ɗene mbiye ɗo bendeya ɗum sa ɓami kamɓe ɗo ɓe guuri ɗo eno wurda ni ɓiɓɓe Mali a tawa temedere fo 70 ɓe guuri koye margal Sigasso margal Ségou margal Kulikoro district Bamako sa ɓami aade en Mali wurɓe nder leydi ndi temedere fo 70 fawɓe ɓuuri wurde koye ɗeɗo marɗe ɗeɗo marɗe ne sa ɓami ɗe ɓuuri tabidde majje ko ndema jokka hen gaynaka joni noon tawama ndema ka koka nannata ko hay goto anda no foti milliard uji gati ka nannata banggal engrais
e ka nannana laamu jogii juɓɓudi makko e ka nanna to banggal ha joni ko mbiyaten poson laamu jogii juɓɓudi poson ndi haabu ngu e hoore mum woni wiro ko gollidal hakkunde laamu woni semdete kamɓe jeyi e remoɓe ɓe addaniɓe wadde hen juɓɓudi wajibu maɓe tambo hen keblule woni ko mbiyeten formation ɓen ganda so keeɓi mbuɗu ngu ɗongo foti rewde ɓe tafi hen AV joni ko mbiyeten association villageoise e pelle guure doori kamɓene haɓe keeɓa jawdi maɓɓe ɗo rewirta taw so ari tan rewata ko e Samba Diallo wawa feccirde ɗum e nder wuuro ngo malla wawa feccirde ɗum e nder commune mum ɗum e hono munen kadi ɓeydi mawnini juɓɓudi bamarankore e lohni ɗemɗe keddiɗe ɗe haabo ngun e hoore makko kadi tawama e ko ngu nannata ko ala fuu daawal ngal ngannduɗaa ne waawi nannude ɗum ɗo malɗe wona gaynaka wona awa wona tourisme woni ko mbiyeten arde ene heɓa humpituuji e geɗe men fina tawaaji so a renndini ɗeɗo tati fuu ne moƴƴa ko ɗe keɓata ko ɗe mbaawa heɓde feccere ko ndema waawata yettinde yimɓe e ndeer hitaande ko sa ɓami sigu ko ñono toon maaro iwata ɗum ne eɗen nganndi haa jooni ene naamni keblule wadde ɗum e hono munen noon lohni ɗemɗe keewɗe ngati neɗɗo ɓuri woƴeede tafa koko wuuri e diina ɗo waali ayo ɗum ene jeeya hen ɗon noon ko daawal wonno wadde noon ɓeydima tabitinde tan ha joni sen guddi ngal ɗon daawal wiyete oɗon parenthèse yettima noon hande bamarankoɓe ɓuuri jaalade kala fannu kangal ɓuuri windede kala fannu sukaɓe men e kohe mumen ko ɓooyani ko jaati ɓe yewde miñam goɗɗo université ɗo woni ɗo Bamako ɗo woni duɗal jaaɓi ha tirde kanko no woni koye janggude to banggal jaydiyankagal e weejo ha joni no mbiyeten julankagal sowada yeyta koye on fannu kanko ɓuuri yaarude o wi o yii iwɓe nord to nder margal Gao Tombouctou kanko ɓurɓe mo wawde bamarankore ngati kamɓe ko maɓɓe ko koko jangga koko addata ɗum aɗa gay bamarankoɓe ngala hedde toon walla ngala ɗum noon addi ɗum tan ko yidde kone ñaama wadde noon hankkadi mbawi tan laamu ngu ne wayno ngu tafi bamarankore e mbaadi dañal ngu tafi bamarankore e mbaadi tabitni hayso tawi noon wona laamu tafi ɗum ko yimɓe ngati sa yi e guure kewɗe ne ɓuura guure goɗɗe ɗen mawnude ko arede neɗɗo ne arata e wuuro tan aɗa ara e batte hunde ene welma ɗo garata ko aɗa daara kaɗa wuura e nder ɗum noon eɗen tawa ndin waylari addani duuɗe ɗe soɗe mbayloyo kilkiñom o e hoore mum hannde sa ɓami ko janguinteno ko foof sowona français hankatin haya tuggandema tan ñande jomum wi go'o woni ko mbiyeten duuɗe hankatin kam eɗe mbawi wiide duɗal tolno go'o ha yetto ñande jomum heeɓi BPC malla ɓe kasi ne mbiya DEF ɗum woni fannu hankatin hade mum jomum yettoyade lycée woɓɓe ne jangguina ɗo gila ɗo go'o ɗo ha ɓe jettoyo duuɗe malla jettoyo tolno jeenayyi ko ɓuuri hewde tawa ene jangguine e bamarankore woɓɓe noon ɗe gana privé ɗe malla min duuɗe privé ɗe woni duuɗe tan ko an o udditi malla ko min o jeeyi duuɗe lam ko ɓuuri hewde majje kanje ɗe jangguinta bamarankore haɗe jettoyo tolno jeenayyi ɗo ɗum noon kadi ne jeeya ko addani ɗemɗe keddiɗe e lohde so ɓe jettoyima lycée hankatin ɓe jettoyima fannuyankagal wawde toɓɓitade gueɗe ɗe ɓe mbiya kañumen mbaɗata on saka kam wonno ko LL ɓurɓe yarude lettre ɗum kam woni hankatin jomumen ɓuuri ya tan ko ɗemɗiyankagal e bindol ɓe gari ne mbaɗatno SH ɗum no woni science humain ɗa LL o wonno ko langue littérature ɗemɗiyankagal e cimti bindol malla cimtol ɓe batti hen SH ɗum kadi woni science humain janggoɓe kadi to banggal neɗɗankagal e miccade ono foti yuɓɓinirde gurdam mum eɓe mbatta hen sat woni ko mbiyeten géographie e goɗɗum SE kadi woni janggannoɓe gueɗe mathématique woni hiisije aya ɓe jii kadi ɓe mbaɗatno ko SB woni science biologique woni janggannoɓe to fannu gurɗiji ɗum ɗon furno eɗen jiiya kala saaha ɓuuri wonde hen ko bamarankore e français min joni saɓa mi wuuro ngo gonmi ngo wona wuuro bamarankoɓe kongo wuuro men gaɓe kongo wuuro kadi arango yimɓe arɓe ɓe hande sa ɓamiɓe e yimɓeɓe ɓe tawi ɓe ɓe jaaha kamɓe arɓe ɓe gona hakke 175 eɓe ɓuuri ɓeyto hewde arɓe ɓe ne jaaha ha 175 nder temedere neɗɗo kamɓe ɓurtiɓe ɓe tawi ɓe ɓurtima ɓe tawi ɓe kono sa ɓami joni wuuro ngo gonmi e hoore mum ngo eɗen tawa ɗon lycée ji woni neɗɗo so janggui duuɓi jeenayyi so tawi o telɓani o haggani e ɗin malla mbiyane ɗen e daawe ɗe o rewata o natoyi lycée ɗon wuuro ngo gonmi ngo hande duuɗe ko gonɗon ɓuura 50 e
somi yejjitani jata ɗe ɓuura 60 kono mbaɗen tan ɗe ɓuura 50 ɗe fof hannde ala e majji fof jangguinowal ɗon wona keeriɗe ɗe woni ko mbiyeten école privé ji ɗi wona école publique woni ɗe laamu jeeyi ɗe furnoon ɗe jangguinta hannde ko juɓɓudiji ɗiɗi to banggal ɗemɗe enen kam ɗe ɓurɗen andude gay woni français e bamarankore to noon ko woɓɓere ene cuɓoyo anglais mbatte ko janggata woɓɓe ne cuɓo arabe mbatte ko janggata woɓɓe mbawi suɓade allemand mbatte ko janggata woɓɓe mbawi suɓade ɗemgal russe mbatte ko janggata fawade moni fof tan no yiɗiri e ko wawata famoyde wadde ɗum ne ene jeeya sanne ko ɓeydi lohnude ɗemɗe men hannde wadde ɗum ko waylare nde ganduɗa jomumen jaka hayso koɓe puɗɗuno ga ko gila goo an a ɓami gilaɗo moyna malla mbiyen gila a entama acci endu yumma tan hankatin sa fini ndefune ɗon lonnol ne ɗon e weetoyde ne ɗon ñalloyde ne ɗon hiiroyde ne ɗon aɗa wawno moroyde ɓiɗɗo gorko ne wawno remoyde mo wawno aynoyde ɓoti mo wawno waɗoyde goɗɗum no foti noon jomum accan hollete tan ko gurdam ma no ya janggoyi gila ko entaɗo ko ɗum lowa e hoore makko ha duuɓi kanko mbaɗen tan heeɓi duuɓi 6 waɗi to duuɓi 12 woni duuɓi no foti 17 neɗɗo so heeɓi duuɓi 17 gila jibinaɗa ko nde hunde tan gonɗa janggo faabi janggo goɗɗo arani wiyane felirmade o toñima donc noon ne foti ko enen kani ruttade gilaga lesga taw pamminen kaalen kalden hen beele e sukaɓe men ɓe kam no e foti kam haade mabɓe yaade to tolno go'o to taw kamɓe ɓe jaadi toon e ko mbiyeten abbere komen ɗum woni toɓe jeehi foof ɓe jaada hen wadde ɗon woni waylare nde ɗon ɗum ɗon kam ko ɗum hunde yittininde sanne mandininde sanne e nder duuɗe gendi Mali hannde wadde ko saɗede mawde tigi wonande liɗɗi keddiɗi wallahi ko gonga voilà saabu ɗum addani musidɗo goto no haali haala goota e ɗe balɗe tan o wi so tawi tan neɗɗo ƴetti ɓiɓɓe mum foof waɗi ɗum e jangde no yiiɗi jangde nde ne yarani woni jangde e tubakiri ndi o wi jomum yejji tan ko wonno ko ɗum ko go'o woni ko kalɗa ko o wi ɗimmel ngel so tawi ɓe mahorima noon haaɓe mawni o wi a fusi galle ma mbimi ko waɗi o wi so tawi a ƴetti ɓiɓɓe ma ɗiɗo dañɗa walla ko tato dañɗa kamɓe fa waɗi ɓe jangde tubakiri o wi so tawi ɓe mawni ɓe nehoto koye ndi needi an ɓe ganda ko ma ko o wi so ɓooyi soɓe mawni hay an ɓe jurmotako ma ala ko haali kamɓe ɓe jurmodira e hakkude mabɓe mbimi ko waɗi o wi so tawi jomum mawni no tafirani ko noon mawnirta e min tafete koye wurde kañum gooto wurde e debbo mum wurde e ɓikkon mum gasi o kanko kay miijo ngo jogui so tawi jangde nde ina yahanno taw ina yaada e ko gonɗen ko taw leñol bawgol wonde foof neɗɗo mum ina andine ko woni ko leñol ma ko ɗum ɗo haalata walla kala ko jangguɗa tawa majjani ko gonɗa ko hay so tawi ɓornanteri ndi kam hande foof ko gotum yo taw aɗa faama ko kalta ko aɗa nana ɗemgal ma ngal aɗa andi to immi ɗon aɗa andi ko leñol mon jaɓata e ko saloto o wi noon tawi aɗa yaadira noon e maɓɓe omo yaada hen wi kono haade ko ni ɗum wayi kanko ɓiɓɓe makko jangguɗo seeɗayal foof o yaltina jomum hucca e golleji goɗɗi kanko ɗum o ɓuuri e ɗum ɓuuri joganade mo gartam ayo bisimilla Maimouna minne ɗon kam meɗe tawa tan yaadani e yimɓeɓe ɗon miijo aɗa andi lawol danɗo ko ma jaaha to daɗodirte to laawol danɗo adunaru hannde koto laawol to laamuji e juɓɓudiji ɗi mbawi tafede to ɗum noon kadi ko yewtere wonde gonga tawi an a yeehi hen tan seeɗa ruttima mi sikkano saɗa jeeyoye hooreɓe wawɓe fooɗanade juɓɓudi ndi ko ni ndi foti waylorade e gandal ko ni ndi foti waylorade to peewal ko ni ndi foti waylorade to banggal sato men fawade gurdameje goɗɗe yimɓeɓe ene mbawon sa rokkoyde hen yeruji no ɗemɗe gone majjirde hol mursede murseten hen so ɗe majji holko bonnanoyta leydi saabi yimɓe ne jaara so ɗemgal gotal jaalima e leydi hunde fo ɓuuri ɗayɗude ko ɗemgal gotal ɗiɗi jaalo e nder leydi ko ɗum noon waɗi sa ɓami leyɗe dunuli wonɗe mbiyeten de pays côtier kamɓe kala mo jiiɗa ɓurɗo janggude tawata ɓuuri nande ɗemgal mum kala ɓurɗo iwde gure munen ɓurata nande ɗemgal mum gati toon ɓurata yidde hoore mum enen noon ga ko bone joguiɗen kala jaaɗo
yo bone ɗum tan way kono ɓe mbi ngololu sone dawa subaka so debbo mum wi ɗum yaare jam tan ko ceerowo ɗum gati kañum so ɓi jumri malla ɓi sukara tan ko to mayata yiɗana ɗum jam wiyata ɗum tan ko ya hawre jam enen no mbiyeɗen tan ko en kawre jam gadɗo tawɗen jam fuu sifa makko enen kay ko jam jaltaten eɗen dartoye koye on tabiten wadde ni ko laañe wonno kono ɗum kam ne moƴƴi kadi e jewte goɗɗe tigui a jarama no fewi wadde so tawi en gartiga beele waylare hada haali no tolnoji ɗi baylorto so yeehi ha yeeso beele waylare nde wonko nafata leƴƴi ɗi walla ala won leƴƴi ɗi nafata won noon kadi ɓe nafata gati sa ɓami en kaalino hen mbiɗen joni gila to lesto ha jettoɗen dawal ɗimmal ɗo ni lycée ji ɗi se guiɗon joni jehen hay hakkude tan neɗɗo oɗo heɓata dawal ɗiɗaɓal ɗo malla tataɓal ɗo en kaali duɗal en taɓe en kaari duɗal tolno ɗiɗi en kaali lycée wonoyto tolno tati ɗon noon so neɗɗo heeɓi def hakkude tolno ɗiɗi e tati ɗo jangguinaji ɗi eɓe kewi ɓene kebloyo ɓen mbaɗoyo des écoles professionnelles woni kebloɓe yimɓe tan e to juɓɓudi gollin to banggal juɓɓudi gollin sa ɓami ene heewi fannoyankagal ɓe henne gono e wayloɓe jamɗe no waɗi mbiɗa wowi wiide hannde kam so neɗɗo fiitima becce komi bayloyota ɗo wawi souderi gati ko jomum en jaara subaka goto ko sa rendini waylo ɓaɗunoɓe fof mbawa yeeya ɗum e nder gurdam maɓɓe wadde sa nani baylo tan ko heɗude jamɗe wona furɗo ɗum fayno so wona ɗon yettode watta neɗɗo baylo e ngari watta neɗɗo baylo ɗemgal watta neɗɗo baylo ko ɗum mecce ɗum wonno mabagune ko hono noon ko fewnete e comcol hande seconde goto ko sa rendini mabuɓe adunoɓe fof mba fof ɗum e nder duuɓi ujunere wadde mabagu kadi ɓurno tuttade koye comcol hay so tawi noon won neediji goɗɗi tawetenoɗi hen kono ɗi neediji ɗi koɗi neediji moƴƴi ɗi gonno kono titode nde kam ko yo neɗɗo won cuurowo tergal ɗum ne natti hande donc ɗum e hono munen wadde joni ɗum ne ɗum waɗi ko laabi ɗin laabi ko ɗi nafata ko ene hanno hande kolli en ñañuji en moolaji en eko nandi hen e bolongaji en ene jiito koye munen e nder institut national des arts woni juɓɓudi humanidi jangguinde gueɗe fina tawaji ɗemɗe ɗe enen jiito hen koye mum en sa ɓami joni fulɓe ne jogui pinal ɓoygal biyetegal ségueji bo pullo boɗejo mbiya ɗum hande no mbireten koye men saɓe ganden fof kam kem ɓaleɓe ko ɗum addin tan woni ɗon sa wi joni pullo biyowo hoore mum ko ururo malla ko perejo malla ko nduwejo malla ko dangajo malla ko jaawo yo kañum guilande janggata duɗe gendi nde ene yaari diina mum ne salano ɗum wiide yo tabitoyi e ñaaƴiroyde gueɗe ségueji en to banggal duɗe kono ségueji eɗen tawa ko ɗum pinal manggal ngal Afrique naɓe potno wattande hakkille ko ɗum ngari mo ganduɗa Afrique naɓe fof kadi ne potno wattande hakkille hono no kongonaɓe gone wattande hakkille gami mabɓe ɓurɗi ɓooyde e biyeteɗi rumba biyeteɗi makusa en e ɗum e hono munen hono no Côte d'Ivoire naɓe mbattaniri gami mabɓe hay jaati aɗa yiya e jafoɗami e konnguɗi ɗo ɓe daroto tan eɓe dillina ɓalli mabɓe woni ɓe mbiyata mappuka ɗum e hono munen ko gami mabɓe ɓurɗi ɓooyde ɗiɓe jinno wurtinde ɗum e hono munen ne hanno yaadude tawa ne janggire ɗemgal ne janggire pinal ne janggire ngari hono no ségueji en guuri to nder duɗe gendi wadde ségueji maaya aɗan kay ɗum wonko bonnani fulɓe hande sa ɓami joni enen koye men hande hol ségueji joguiɗen e Mali d' accord ɓamin jaati jogoɗen ségueji men beele hande juɓɓudi wodndi ndi kamɓe ɓe mbawi yimde ɓe jaada hen beele ɓe ballama ɓe jimɓe jaada hen beele kamɓe koye mabɓe jogui keblule mum saabi en jii hay ɗo ɗo Mali ɗo hande sa ɓami ɓurɗo wawde hoddu keɓɗo hen jeenaje mawɗe ɓurɗo andede hande ɗo memɗa foof basi ko kuyate wona hay pullo mais eɗen gandi kam hoddu hayso tawi kam wona pullo tan jeeyi kono eɗen gandi kam pullo kam ɓuuri andirede hoddu 95 e nder temedere koko addata ɗum no jomum waɗirta ene nawda ɗum e rendo nawta ɗum tan e mande yimɓeɓe batte kinal ngal adda e pinal batte hanki munen ɗennuɗo mo wurnata hande haɗa tan ko neɗɗo kaalowo manma mantuma heɓa wuura kono so yalti ko mako ala furɗo wawi hollirode ɗum e rendoji daɗoji ay ɗo miɗo ruttano gorko ɗa binoɗo mo kalɗa haala mum wi so ɗi ko janggi seeɗa mo yaltina o hanno famminde ɗi ɓiɓɓeɓe kani jangguinade andude hande ɗo mbayɗen daɗede ɗo ko ni kanɗen waɗirde ɓeɗo ko ɗo ɓe ndewi koye juɓɓudi janggin ɓe pewni ko mabɓe ɓe moƴƴini ɗum ɓe mbawi dadde
baajotoɗanɗo malɗo mawɗo sa ɓami sappo jeenayoɓe fof e goto e maɓɓe wajota ko sowona bamarankore ɓurɓe wawde heɗede ene woodi ne woodani e fijoɓe to banggal pijirloji so jambe mbaɗi ɗum ko mbiyeten yambere malla kasi ɓene mbiya weloji malla kewuji dewle en inɗe en dente laamuyankoje en julde en e hono mum en so yettima kala ɓe jiiɗa yimoɓe sappo ne nodde jeenayoɓe fof tawta ñumen koye bamarankore ɗum tan ɓe mbawi ɗum noon wadde ne lohna leƴƴi keddiɗi ɗi kono leñol kay bamarankoɓe ngol ene mawnina ngol ene nawra ngol yeeso ɗum noon kadi ko laamu foti wallude leƴƴi keddiɗi ɗi e leƴƴi keddiɗi ne kadi ene kaani jogade pelle e balludiji ɗi potata hollidde laamu no poɗɗen wadde fawade moni fof kadi ɓuuri andude ko woni ko eyi noon ne ɓamta bamarankore ne ɓamta bamarankoɓe kono ne lohna leƴƴi keddiɗi wadde wonno namdal ngal ko so tawi waylare nde wonko nafata e leƴƴi goɗɗi ɗi walla ala wadde firtina nafa bamarankoɓe kono nafata leƴƴi keddiɗi nafata leƴƴi keddiɗi noon so ɓooyi jaati ene wawi wonoyde hay hunde lohnore pinal mali gati bamarankore tan wawa tambade gueɗe ɗe foof eɗen jogui joni enen ko mbiyeten seegueji ɗi tan mi ruttono toon mi yiyan ni to banggal ko mbiyeten ha joni welo welo holko wawno yuɓɓinede jaati beele ara kañumne wonda malla ma daɗi malla kam jokki eko mbiyeten fijo sumuji malla mbiyen fijo kolli mandenkoɓe malla mbiya tan fijo mandenkoɓe kamɓe joni ɓe jogade ko sumuji enen joni naate sumuji mais beele soɓe jeehi to dinguira daɗoje ɗo neɗɗo ɗo mbawɗa hebde ko ganduɗa leydi ma fo yimɓe munen so ndendi mbawa rokkudema subaka goto keeɓa ɗum jamma goto ko sen ɓami prix ji ɓurɗi wawde rokkede ga Afrique en ɓami woni jeenaje ɗo yimɓe daɗodirta to banggal kolli ñañoji malla mbiyan tan welo welo fijirloji jaaduɗi e gaaci manore ala toon neɗɗo o suɓirtake batte ko manowo o suɓirtake batte ngari makko o suɓirte tan ko batte juɓɓudi ndi o holli ndi eno holliri ndi ni ɗum noon ne foti enenne ndaren ganden wiide laamuji ɗi ɗi poti wallude men gati so tawi ɗemgal majji pinal majjidan hen sa ɓami joni ɓamen tan bandiraɓen jaaɓe e nder wasolo kamɓe hannde ɓuuri ñaƴirde ko kamele ngoni ala yinde mum hoko firtata gaayi e fulfulde sa yiɗum nan wayno hoddu sagataɓe enen sa ruttima joni eɗen joguino hoddu sagataɓe ɗum wonno hoɗum eɗen joguino hoddu sagataɓe wonno ko moola ɓen mbiya ɗum julukeleru par ce que sa ɓamino ko sagataɓe telannoɓe kewno moltade e moolaru beele ɓe guitta yeewede mabɓe ɗum noon adinka jaati wiyede moola wadde ɗum e hono mumen hannde no foti enenne yimoɓe men ɓe magotoɓe men ɓe windoɓe men to juɓɓudi to banggal fina tawaji gati kañumne hani rewde koye bindol ɗum wiye l'esthétique des arts africaines ene hani hollirede ene hani nawede yaada e rendo hannde kono hollitte ko laamu ngu kañumne e on saaha ne wawi ɗowede holle holno ɗum foti ƴellitorade gati ko ɗum nafaka leydi kala ko leñol gongol e leydi ko laamu hani rende fina tawaji mum gati so ɗi majji tan no wayno laamu majji laamu ngu malla mbiyen ustorama eyyi wadde ko laamu foti darade e ɗen gueɗe eyyi kono noon hatta joom en yiiɓe soyniɓe jeyɓe anduɓe wiide wonde teskotoɓe ɗumatoɓe teskaki enen ko men ko malla teskaki onon ko monko ko onon kani immade on saaha kolli toon ko monko no foti yarude e mbaadi gandal e mbaadi faamu haɓe jiya kamɓe ene ko monkoɓe nana eyyi tigui a jarama no fewi wadde so tawi en garti e enen tan e koye men haade ɗumato koye nokkuji kewɗi wonno so tawi en garti no mbiɗa ni enen e koye men gueɗe ɗe mbatten ɗe beela sikkani ko hunde foof mbiyen ɗum ko ala ko jaari jarani walla ko way noon jiyan ɗo neɗɗo wona yimyanke e walla no mbiruɗa ni so tawi en duttitima seeɗa to banggue baylowo jamɗe so tawi jomum janggui ene wawi wontude suudiri e ko nandi hen jomum ene wawi waylude jamɗe ɗe kono enen mbiyeten ko won heeroriɓe ɗum wadde goɗɗo mbiyeten ko so tawi tan wona ɓiɗɗo bambaɗo walla ko nande mum fota tan kañum wonde koɗo walla wonde jimo hade so tawi kañum wonata ɗum wambaɓe men ɓe e woɓɓe yimyankoɓe men ɓe beele en mbawa wallude ɓe ha ɓe jiiye ha ɓe gande mbasen wiide hunde foof tan ko golle puyɗe enen mbiyeten jangde ko jangde nde tan ɓamtata en kono noon jangde pinal kañum yadata
wadde wata mbiyen gueɗe ɗe foof ko golle puyɗe saabu joni eɗen jiiya e yimɓe ina duka to banggue dokke en to banggue ɗum ɗo sa haali haala mbambago walla jimo tan wiyete ko eɗen dokka kanoɗen ko wadde ni kanoɗen ko wattirni haalaji kewɗi ina kaale hen holno ballirtenɓe kamɓene haaɓe mbawa yiyede e andede hol feere ɓurde yawde feere ɓurde yawde kono TV Pinal woni wadde joni yo jewte mum kebbini yo anduɓe ɗum sa'a fuu yo nodde ɓe kaala hen ko haalete ko kadi wata ha tan e haala yo ɗum rewide ɗum rewidira kadi laabi hande ɗum wawi jeytorede laabi kawra to banggal gandal sa ɓami leydi fo tawata kono jogui jagorgal biyetegal jagorgal fina tawa woni la ministère de la culture woodi e to ngal ɗon jagorgal ngal arata tan ngal wima wajibu ko mako kangal ngal wajibinta e goto ɓurɗo yuɓɓinde ko mun holliri ko mun mawnini ko mun foof ko on woni mo ngal yahanta ɗo joni ɗo Mali ɗo no foti téléji goni tan ɗo Mali ɗo hay goto anda no ɗi poti hol hen tan kaalowo fulfulde heure ji 5 e nder ñalawma keɓɓo so wona TV Pinal min de mi anda wodani wadde ɗum noon est ce que ko laamu wiyata men enen e jambaɗo en no heddiɓe ɓe no mocinkoɓe no bamarankoɓe no sénofoɓe no mengaɓe hono munen kamɓe noon kadi ɓe tafi gotagu leslesi ɗum noon ko mbinoɗen ga gati kamɓe joni sa ɓami ma taw sénofojo Kone ma taw mengajo Dambele ma taw bamaranke e jetteteɗo Jara ma taw bobojo jetteteɗo Kone eɓe jaɓi noon les ga kamɓe fof koɓe gotum gati kamɓe ndendi jettoɗe ayi usti fulɓe e hoore mum to banggal Pinal ɗum ne jeeya hen hutorade yimɓeɓe hande koɓe jeeyaɓe eɗen tawa enen kam ko ɗum ustare hande hayso tawi en fuu ken jeenoɓe hanki kono noon neɗɗo kam eɗen gandi ko ɗum mbaadi Pinal ngol wonno jeeyi neɗɗo ko Allah laamu noon ne waɗanma juɓɓudi ene waɗi kañum ne kuule mum ɗe yiiɗa yaɓɓe jaɓɓuɗoɗe foof kadi ne haani ñaawede rewne laawol ko handi ko fawa e mum wadde ɗum ɗon ko gueɗe laaɓɗe laaɓtuɗe wona e laamu lohni en temedere e nder temedere gueɗal mabɓe ne hen de gueɗal mabɓe no woni hen ɗum ne kadi ko jewte mum banggue politique mum woodi ɗum noon politique leydi fou adiɓe laamade adiɓe jabde ɓe ɓen no jaɓiri ni kamɓene ɓe kaani nawde koko mabɓe ɓe kaani mawninde koko mabɓe so tawi yimɓe noon gadaki jabde gadaki yahdude juɓɓudi ndi rendo namni heɓori jeenari ndi moni fotan haaɗi ko galle munen moni fotan haaɗi ko gurel munen moni fotan haaɗi ko diwanel munen a jaɓata arde teskoɗa ko heddiɓe mbaɗata ko ñemba ñembira ɗum anne ko maako wadde kamɓe to jeenaje ɗe dokkete to kamɓe gatto men yettoyade toon min nde ɗo ɗo Mali ɗo gandumi ɗo jimowo mawɗo ɓurɗo heɗede nder adunaru ndu meɗɗo yimde fulfulde ɓurɗo heɗede nder adunaru ndu e yimoɓe Afrique a wawa limde sappo tawa haalanimo hen ɗo Mali ɗo eɗen mbawi ɗo wonano hay pullo taw kanko yimi pular kanko woni yimoɓe sappo Afrique naaɓe mi wiyani Mali de Afrique no wayi hewde yimoɓe a wawa limde sappo ɓurɓe heɗede ɓurɓe mawnude jeenaje hono ndi o heeɓi ndi jaati yimoɓe sappo Afrique meeɗa e bono may riftaw on wonno Ali Farka Touré wallahi o yimi fulfulde dow seenuji international ala furɗo yimani ɗe mbadi windere encore ala taw wonano hay pullo ɗum noon ko aduna ɗum ko Pinal makko e faamu makko e andudemo ngal ɗo ɗemgal ngal waɗi juɓɓudi eɗen ngal waɗi gueɗe jimeteɗe ɓennude eɗen gaɗi gueɗe kadi bawɗe findinde hande rendoji ene wawi yadude e kore ene wawi yadude e moolaji ene wawi yadude e gueɗe kewɗe nan ɗon hay sa ɓami gaaci Ali Farka Touré aɗa jaati kala ɗo nanɗa horde e moola e guitare kanko mo fiyata o ene hanno hande tawa seegueji men ɗi kanƴe nden joguino hono ndin juɓɓudi ɗum noon ballal men ko ñemtinde wallude hono TV Pinal en ñemtude wallude yo enen e godno duɗe hebloji sans formation so tawi tan ngala ɗum ha joni ken daɗeteɓe voilà tigi a jarama no fewi wadde holno mbaɗirten e duuɗe hebloji ɗi saabu ɗum kam kala saaha ene yewte eɗen ŋakkira hebloji e ɗum ne kadi beele ko enen tan e koye men walla en tafan hunde namnoyɗen laamu walla ala holno keɓirten ɗum laamu kala ko heddiɓe keɓata toon noɓe nawrata noɓe kollitirta ni sa nawri noon a hollitiri noon ne haasi keɓa
sa nawrani noon a hollitirani noon tawi tan ko galle ma pelata malla koye dande laabi pelata malla ka jooɗoɗo e radio tan aɗa fela laamu andatama taw donc laamu andatama tafa ɗum eɗen jogui anduɓe ɗum ɓe ngala kaddi mawɓe ne hen sukaɓe ne hen malla hakkudeɓe ne hen anduɓe ɗum ɓe kaani joddede anduɓe ɗum ɓe ɓolɓe so ɓen noon kadi ɓe jaaɓi joddade mone mabɓe foti wonɗo wawi satude goɗɗo on wonen humantoɓe to banggal ɗemɗiyankagal wonen wawɓe humanade to banggal no mbiyeten jambinirɗe ɗe koye majje woni kolli en moolaji en e baggi en cereli en e hono mum en hande hono foti yarude e rendo hande ko foti jiiɓede e ko foti jillidede hen ɗum e hono mumen anduɓe mum eɗen jogui ɓe ngala kaddi ɓen noon soɓe jaaɓi joddade mayim keeɓe hen tafgo moƴƴo eyyi ɗum noon so tawi ɓen jaaɓi joddade bindiɗi ɓe mbaɗata e ɓooje ɗe ɓe mbaɗata hen ɓe kollitiɗen laamu tawi ɗum ɗo so waɗama ni ene nafa ene nattina laamu ne wallatama tan an hoore ma yayeɗe il faut que gona nattinowo sa ɓami joni ɗo banggal ko gaddanta ɗum kañumne on taw ko heɓata hen sa ɓami joni ɗo banggal tourisme ɗo Mali ɗo aɗa taw Tombouctou ne ɓuuri Mali e hoore mum andede aɗa yeeyi tubakoɓe ɓe mi anda saɗa teski gotol e oɗo meeɗi Amadou Toumani Touré meeɗi haal ɗum e télé o kanko gotol mi anda ko Japon o yaano o namdodiri toon e woɓɓe o wi ɓen sone gandi Mali joom e jawɗele e waɗoɓe investi ɗum woni jawɗele mabɓe ɗe ɓe jiiɗa wadde eɓɓoje e nder leyɗe kewɗe beele ɓe keeɓa yencinde hen ngaaluji mabɓe ɗi o wiɓe wonde beele oɗon gandi Mali kamɓe ɓe ganda Mali o haali o wi ɓe ganda aɗa no ɓe gandiri Mali ɓe gandiri Mali ko Alpharka Touré ɓe gandiri Mali ko Salif Keita donc ayi donc ɗum ne ko addi ɗum wonko addi ɗum ɓen jahata toon ɓen kolloyta toon gueɗe men ɓen nanete toon ɓen tinete toon Tombouctou ne ko hono noon Bandiagara ne ko hono noon ko pine ɗe yimɓe ɓe garata yiide ɗe ɓe gara ɓe cooda ɓe gara ɓe mbaala ɓe gara ɓe jooɓa ɓe gara soɓe payi yaade dañi koɓe gacci gayi wona tan enen ɓolɓe tan yo hundeji ɗi yoɗi gorni tan yoɗi gontirni tan mama ɓurno mama jatan ɓurno kawma ni eɗen jaaha eɗen garta laamu kam ɗum so ɗowima gotol tan so yi jooɗoyima wiyete ko cimtol ɗo ni rapport so waɗama tawama ko ma ko ala nafa an ko ma ko ɗa joñete ko ɗa joñete so tawama ko oɗa ko waɗi nafa on ko mum ko mawnine wadde ɗum e hono mumen donc gonga tigui a jarama so tawi en garti banggue goto haade oɗo sako e pofde janggoɓe wona eɗen keewi yiide eɓe juɓɓina ɗum ɗo hayso tawi en ganda holno yuɓɓinoɓe ɗum eɗen keewi yiide télé africable ina yaltina ɗum eɓe keewi yuɓɓinde sukaɓe woɓɓe tan ne ñimtina yimoɓe vacance maxi vacance maxi vacance eɓe keewi wadde ɗum e woni sukaɓe ne ñimtina yimoɓe woɓɓe so tawi yeehi ha gasirde ni eɓe mbaɗa daɗodiral ha heddo ɗiɗo tan goto hen gañono gowirɗon daari ɗum ni tan beele sukaɓeɓe ko teski ɗon ko on jii tan jimɗo ñemtini pullo ha pullo o kañumne ari hen yiya tawi ko yimyanke pullo ari hen yiya jomum daɗi walla daɗani ko nandi hen mi yettima Ñebbe Diallo e ɗum ne ko fannuyankagal gongal gati ɗum ɗo foof kono kalanirnomami keɓulloduɗe gendi gaddanta sukaɓeɓe wayoyde noon mbiɗen suka koko nanata yiyata ko koye ɗum tabitta hande noon kadi en kaali mbiɗen dinguire nder galleji ɗe e dinguire nder guure men ɗe natti hande woodi ko dinguire jiyeteɗe ɗeɗo goni téléji ɗi hande woodi ko dinguire jiyeteɗe naneteɗe ɗe goni kadi ha joni téléphone ngaji ɗi hande woodi kadi ko dinguire goɗɗe nan ɗon biyeteɗe radio ji ɗum noon ko nanete toon ko yiyete toon ko ɗum woni ko sukaɓe jeeɓata e on fannu noon min hooram won hen ɗo jaadumi eko watte ko won hen ɗo mi yaadani hen fina tawaji ɗi to banggal jimi ɓurɗe ɓooyde ene mbawi ñembede kaddule ɓurɗe ɓooyɗe ne mbawi hollitede a sukaɓe ɓeydo andude ɗe seeɗa e sukaɓe ene mbaɗa ɗum sa ɓamiɓe e nder temedere so woodi ko joyo mbaɗata ɗum malla sappo so heewi ko heddi ko fo heewi yarude koye kesamagu susnude yimɓe to banggal firlitare jeytare hoore mum gila suka o ko boobo omo ɓooro omo ŋooɓaɗa omo ɓiiñaɗa omo wawi ɓoorade ko terɗe ɓole omo wawi yarude no welimo e nder rendoji ko haalata ko e hoore mum on noddata hen ko gilli golle puyɗeji baɗe golle puyɗeje basodire golle puyɗeje ɗe ngala gartam ɗon woni komi yaadani hen e on fannu noon min mi hewani rewinda ɗum kono cetta ko ndewintomi hen ko mi yiyani hen tawa
ñembol fulɓe mi anda sone waɗa mbimami noon ko seeɗa ndewintomi hen on seeɗane kadi mi yani hen ñembol fulɓe ko waɗi kam rewinda ɗum kone ko jiimi sukaɓe ne kollire toon koɓe cuftinte e mun heɓoɓe hen jeenaje ɓe no ɓe ñimbirta e koɓe kaalata ko lowdiji ɗiɗon ɗi gana nehdi min ɗi tawmi hande eɗen poti nehrude noon sukaɓe men eyyi tigi a jarama no feewi ko noon tan min hooram mi namni ɗum kono min hooram so tawi ko Allah mi rewidaki ɗum no hanniri ni kono mi yiyani hen eyyi bisimilla wadde ina ñemtine ko sababude tan haade koye jangde e needi gonɗen ɗen gueɗe foof ne ko kamɓe so laamu yuɓɓinta e ganda walla kam mbawɗo yuɓɓinde ɗum foof eyyi ɗum noonne kadi juɓɓudi mun jogui ko laabi mum hay ɗum foti joni en kaali no mbiɗen ko neɗɗo watta eɓɓore so waɗi eɓɓore hokkita hollira téléji o hollira gollirɗe mawɗe o yaha e joom en jawɗele o yaha e pelle garɗe ga ne tuusa janguine ne tuusa juɓɓudi ƴillitare ɓe kollita ɓen ndiɗo juɓɓudi hikka miɗen joguini miɗen jiiɗi wadde moɓodiral sukaɓe e nde guurte jetti beele kamɓene ɗen koɓe kolliri ɓe kollita to banggal yimoɓe amen yambinoɓe pijorloji amen ha ɓen ɓeydo andede ha ɓen ɓeydo wattanede hakkille ha sukaɓe e kohe mabɓe mbawa jogade e kamɓe e kohe mabɓe ndin juɓɓudi guilaɓe mawnani eyyi noon soɓe keeɓi ɗen jawɗele ɓe daara kamɓe no poti waɗirde nokkuji ɓameteɗi ɗi renoɓe ɓameteɓe ɓe sukaɓe e kohe mumen jeenaje ɗe ɓe kanɗi ɗe e kamɓe e kohe mabɓe neɗɗo a wawa wadde kadi hono ɗeɗo gueɗe taw ñembeteɓe e kohe mumen a heɓani jamiroje mumen gati gueɗe fof kadi ɗe mbaɗi ko laabi toon kadi woni to hani rewrede beele ɗeɗo gueɗe ɗe mbawa yuɓɓinede ɗum noon sa yuɓɓini a nawi an han kadi watta suuɓo sa wonde sukaɓe aɗa haaja sukaɓe nogas yo tatoɓe garjima bamarankore ɗiɗo yo garjima fulfulde ɗiɗo yo garjima koroborore ɗum ɗiɗo yo garjima bobore ko an hankatin kadi darata holɓe ɓamata haɓe fuu ɓe mbawa heɓɓude sukaɓe noon kamɓe ɓe jogoto fattange on saaha ko kamɓene so tawi koɓe yimɓe rewindaɓe tawi ɓe jogui hen juɓɓudi hiɓɓudi oɗo jimowo mi tawi e nenami babam kanko ɓuuri yidde malla oɗo sa fourni jalta e téléji ɗum min somi namnanoma ko ni hunde nde fotno yarude e hande ne famɗi bawɗo amde balani normal e sukaɓe eɗen gandi koye pinal afrique naɓe jeeya ɓurgal mawnude kora ko addi ɗum koraji ne piye ha heewi kolli ne piye ha heewi nawde e gueɗe goɗɗe woni sukaɓe e kohe mabɓe ɓe mbawa andorde ɗum ɓe jogo hen kamɓe e koye mabɓe konnguɗi ɗiɓe mbawata haalde kono kam joni koɓe mbatta ko e mbiyani moƴƴani kono min kam mi tawi tan ɗum wona ƴellitare nehdi sukaɓe eyyi gonga tigui a jarama no fewi ɗum ko gonga so tawi en garti ga e banggue jangde sukaɓe men e hol peeje potɗen wadde foof eko nandi hen a haali hen ko heewi e wonde to jaaɗen gartuɗen foof ko enen tan mbawi ɓamtude ɗum so tawi en garti ɗo e duɗe men Mali ɗe beele won darde nde tabital pulagu daari ko fewte jangde sukaɓe walla nehediji eko nandi e mi yettima sanne Maimouna Ñebbe Diallo a jarama sanne namni waɗa watte ñebbe ɗe ko an jeeyi namni kam ɗo kam joni namdal belgal mi sanne to banggal tabital soko Allah tabital hande ne daari darde hakke bawɗe mum e ɗeɗo caɗele eɓe darta hen peeje saaji jaati malla eɗen darta hen peeje gati kala pullo ne hani notorade tabital pulako ha jaati peeje ɗe koye majje ɓameteɗe eɗen tawa jaati ɗe laato hen palje gati neɗɗo wona aɗa yiɗira hunde yo gas foof so renaki ani hoorema aɗa wawi natoyde palje saaji eɗen tawa jaati eɗen koye men eɗen jiiɗa yo ɗum gas saabi gownoɗen ko jaam gownoɗen ɗum ko jaam jaam gownoɗen ko gurdigal moƴƴal ha joni kadi ko ngal jiɗɗen ko ɗum kadi woni hande kam ko tabital ɓuuri daranade kono beele tabital ko hande sosa tabital sosama hikka noon duuɓi 3 pawɗi eyyi tabital ko sosa e hande beele tabital meeɗi wadde daɗodiral to banggal jangɗe sukaɓe min ndemi anda mi tinani komi tabital najo temedere nder temedere kala ko kala sawru ndu jiɗɗa fiide tabital tawi kam fiyamdu ko hen jeeyami min donki tafa ko noon nde tabital soyte noon minen kamta komin sukaɓe hande kam min gari hamin laatima minen ko amin e daara wonde joom en taniraɓe kono to juɓɓudi jangguin to juɓɓudi pinal ha wawa jeeyade gueɗe laamuyankoje yahara no yahari e tawede kala mo jiiɗani ardi tabital ko jangguɗo ha hoore mum rawni to banggal no laamu foti ɗowirde gueɗe ɗe
woni jannguɗo hen no jawdi noon e yencinire woni ngalu woni jannguɗo no margal noon e tabitira woni ko mbiyeten ha joni durgo malla margal tan mbaɗe margal gati margal kam fuɗɗata koye ñaaku ha ɗoyta ko e ñiiwo hunde fof ɓuri famɗude ko ñaaku hande ne mare jumri ndi wonko nafata ha yettoyo ñiiwo ɗum ɗo fo hande koye mareteɗe jeeya noon mbiyen ɗum margal tawata toon ko jannguɓe ha kohe dawni to banggal margal ma taw toon jannguɓe no leydi none moƴƴira ma taw toon jannguɓe ko tawde less leydi ma taw toon jannguɓe holko woni ñaawoje ma taw toon jannguɓe ɗimɗiyankagal tubakiri ma taw toon jannguɓe holno ndiyam heɓorto ma taw toon jannguɓe holno cellal tabitirta ma taw toon jannguɓe holno rendo hani tafirede e ɓena toon e tabital ɓe ngala kaddi joni noon kuccam no hunde nde no nde yaha nde yettoyo nde yaha nde jeytoye gueɗe laamuyankoje soko haalde goonga darde men enen tabital naaɓe nde loyi hen ha ɓenniti wona ngal Mali wona ngal Burkina wona ngal Sénégal wona ngal Mauritanie ɗe mbayri jaati Sénégal kam e Mauritanie ne gollatno no feewi kono hande kadi ɗen e koye mumen keewal pelle e puuɗodiri e luure dawriyankoɓe woni ko mbiten politique ngari naati e mabɓe ene wayno hande rendoji ɗi fuu ɗi natti wawde rendude ɗi juɓɓina to banggal ƴellitare ɗemgal to banggal ƴellitare pinal hono laamu gueɗal mum hen no foti waɗirde ɗum eɗen jogui ɓen kaali mbiɗen ɓe ngala kaddi kono guila tabital woodi duuɓi 30 hade ɗeɗo caɗele fuɗɗade mbaɗen tan tabital woodi fodde duuɓi nogas international ngal winderankewal ngal e hoore mum joni ko woodi e duuɓi nogas eɗen mbiya noon hande ko basiji Tamba ko gonga hande basi ɗi joguiɗen ɗi neɗɗo wawi jaata wiide aɗa haala malla aɗa mawnina gueɗe pinal e gueɗe ɗemgal ene tiiɗi hande kay baɗɗo foof ne wayno an e hoorema ka jejjiɗo ene foti noon seeɗa ne foti wadde ɗum kono kam wona hande ɗum hani mawninede ha ɓenna e wawde wallude vraiment e ɗeɗo caɗele pawiɗe fulɓe waɗede guila duuɓi nogas jaw waɗaɗi ɗi ɗum woni ko waɗaka en jaani deftere en jaani cimtul kamɓe e koye mabɓe tabital eɗen taw jaati ardotoɓe sa ɓamiɓe 150 e joyoɓe foof mbawa windude fulfulde hono an no bindirɗa ndeɗo ni en jii kadi yettima hande jaati ha tabital windere anke walla hoore mum watti arde neɗɗo jaati mo nantata mi horma e fulfulde e ko ɗum woni bone o ay ɗum noon kadi ko jewte goɗɗe wadde tabital eɗe mbawi wiide darde tabital meeɗa famɗu e pulaw joni noon tabital holli hoore mum e mbaadi ndiɓe ngala yamirore mum woni holndi mbaadi woni wawde mawninde ɓiltude yimɓe ɓiliɓe ɓe pindinani ɓe kirjinani yimɓe ɓe jaati neɗɗo aɗa wawi haddemo ɓiloyade to banggal ɗemɗiyankaka aɗa wawi haddemo ɓiloyade to banggal pin aɗa wawi haddemo ɓiloyade to banggal janguin ko e kadi tabital wodirani ɗum fulɓe ko jokkoɓe en ɗam guila dawa dawi kala mo caɗele heeɓi ko tabital naajo wona tabital naajo ko koddiɗo wona koddiɗo sa nani a duwantomo taw go'o jokka hen hakke bawɗe ma tawi ka daroto ɓiltama tawa walla mo mbuɗo buɗɗiɗo ɓilto tawa haalanamo no foti ɓiltorade ɗum noon fof ko hen jeeya ɗum fulɓe ko jokkoɓe en ɗam guila dawa dawi kono tabital wodirno hande tawanen ɗen jogui hono ko doganoɓe ko eɗen jogui ñalngu pinal ɓurgo andede kamɓe ɓe jogui sigui eɓe jogui ñalli mabɓe ɗi ngala kaddi eɓe jogui gueɗe kewɗe nanɗo ɗe ganduɗa so wona caɗele ɗe jaati hitande fou touriste arannoɓe yiidede ko milliard uji nannanta laamu enen noon en ndentan ñaamen milliard uji men laamu heɓani enen e koye men noɗi potno yarude ni inde tabital ɗi jarani noon gati deftere ala cimtol ala sukaɓe mbiyatake bo hikka gaari miɗen mbaɗa janguin fulfulde kala daɗɗo mami mbaɗani bourse eɗen mbawno wadde ɗum eɗen mbawno sukaɓe gaari hikka miɗen nodda Ibrahima Malal Sar omo waɗa mon ɗo heblo to banggal informatique woni ko mbiyeten karallagal kesal kala e mon daɓɓe joyo adanɓe ɓe momin nawɗumen ɗeɗo leyɗe kamɓene ɓe ɓeydo janggoyoto ngal ɗon karallagal ngal wawa nafde wallahi ko gongal fotno ñalngu pinal sosaka keso illa ñalngu nagge ne ji waɗirano ko yo fulɓe jaa jooɗoyoɓe cimta baɗe hitande ɓe daara eɓɓoje holɗo ɓe poti ɓamde hitande arore nde ɗum ne kadi en ji ñalngu pinal kam wayri wadde kono kanko e hoore maggu ngu notaki inde nde e hoore gati ngu wiya ko ñalawma nagge woɓɓe kadi jaati mbi ngu hanano yere ñalawma nagge kono ɗum ɗon fu wona caɗele tan ke ngalani deftere nanodiral janguin en kollitta laamu nanodiral janguin en kollitta laamu nanodiral pinal en cosani ñalngu tengade saabi ɗen mbiya nagge ko meccal ƴare ɗe noon ɗum ko hunde mawde wonno
Amadou Toumane Touré yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum waɗino hen juɓɓudi mawdi e lumbal jafaraɓe en jii lamɓe ne garanno en jii hooreɓe fof ne jahanno ne tawtore ɗon eɗen jiyanno ɗon pinal fulɓe gara ɓe doni kore mabɓe kolla hanki mabɓe ɗum e hono munen kono ɗum nayi ɗi so ɗi tacci gasi noon wadde holno nayi ɗi jaharanno so ɗi jehino huɗoji ɗi no ɗi mbiyete leɗɗe ɗe no ɗe mbiyete tule ɗe no ɗe mbiyete colli ɗi no ɗi mbiyete ɗum e hono munen o kaddani pullo suɓari ɗum ɗo kadi mo wadde ɗum ɗo wonno kadi e galle teftal hanno yuɓɓinde holla laamuji ɗi e mbaadi mum kadi sukaɓeɓe mbawa jangguinede ɗum e nder duuɗe gendi eɗen tawa ko janggede hannde ko ɓuuri tengtude nder malɗo ko histoire Soundiata ni ko ɓuuri hewde ko ɓuuri hewde heɓe histoire Soundiata janggete toon ha tengte tolno lees o ɗum e hono mumen wadde ɗum ɗo fur noon en mbiyani moƴƴani nde kono eɗen jiya hen tan enen kohe men eɗen potno wadde hen laawol ngol ganduɗa ene wawa hollitede laamuji ɗum noon eɗen jogui yimɓe mum wona min wona an eɗen jogui anduɓe ɗum kalten tan ko kamɓe ne mbatta hakkille eɗen jogui kadi fodɓe daranade ɗum kaddi darde e ɓen ɗon eɓe keewi kono ɓe mbasa daranade ɗum tan batte koɓe kamɓe ɓe mbasa daranade ɗum e teelal ɓe nodda rendoji ɓe kalane juɓɓudiji goɗɗi noon kollitteɗi laamu sa ɓami hay deftere aɗa ande tafanan ɗo ɗo dina fla ɗo nde feccere mayre fof ko nde bamarankoɗe aɗa ande mbeɗa andi won toon ko ñeguere won toon ko galamare won toon ko ɗum e hono mum en won toon ko buguuri won toon ko gangaji won toon ko jabaji en ɗum e hono mum en ene moƴƴi kam nde mbawɗen hebde toon deftere kono kadi yimɓeɓe ganda wiide hay nden deftere wona tabital tafidete ko laamu kono ko tabital noon hanno jangguitade daara wiya e dow kawral nodden ɗemɗiyankoɓe men heɗoni ken diwanuji certuɗi ɓe hen koɗi koye dow tule ɓe hen koɗi koye hakkude ndiyameje ɓe hen koɗi koye dunuli ɗo nder leydi men Mali ɗo eɓe jooɗo ɓe ƴeema ɗiɗo addinaji holen ɓurɗo yaadude fulfulde to banggal joporgal holen ɓurɗo yaadude fulfulde to banggal rendo so eɗen kolliten ko men ko no jeyirɗen mbawen wallude laamuji ɗi kollen ɗiɗi caato goho ene hanno hande kala kone winde to banggal fulfulde tawa ne rewata e juuɗe tabital en jikka constitution o manda sa tin ɗum kinol golle gendi malla mbiyen ha joni nuygal sariyaji leydi Mali kono no ɓe mbirata feccere mum fof ko picci paccaji en ganda hay winduɓe ko leydi men eɗen kaani haalande laamu par ce que enen jiiɗa hono ɗum joni so laamu ne waɗa ɗum ne haani yaade tawa jokkodira e tabital tabital ne wawi rokkude ɓe yimɓe windoɓe ɗum jomumen ne keeɓa ko jeeɗa gati ken ɓiɓɓe leydi taw ko ɗum hunde nanodirande wona yoloyore ɗemɗiyankagal men malla mbiyen konnguɗe men goɗɗinen ɗon janggo faabi janggo ɗum ɗon fudde ko golle tabital wonno kono tabital waɗa no wirete hélas eyyi joni wadde hade tabital kañum gueɗe mum foof ko ni kamɓene hol feere nde potɗon wadde walla hol feere nde potɗen wadde haade ke en fulɓe kadi ko en yimɓe tabital pulago hol feere aywa micciten tan miccitiren nder yimɓeɓe fu ne heedi hakkillo kala nde tabital noddi kadi jehen moni fur kadi ne haani wallude tabital saabi ande tabital yartoɗo ngal tampi kala kone waɗe yiilude nde tan haaɗi ene famɗi ɗo ɓe keɓata balle goɗɗe ene famɗi ɗo ɓe keɓata balle goɗɗe kadi il faut que paamen kala kone waɗe hannde ne namni kam caggal annduɓe ɓe ɓe ndenti wonko ɓe jiiɗi wadde ma ɓe mbaɗi ɓe gayni hollito mum wejoji mum ɗum wawa notede ne namni jawdi koye ne namni hoto ndi heɓoto hono ndi heɓorto ɗum noon namni ko enen heeɗuni en tini en gandi en ɗawaka ko enen tan lelino eɗen ɗani eɗen gacci heddiɓe ene golla sen mbi noon eɗen ɗani wona en gollani de ala par ce que pullo kam mo gollanta hoore mum ala toon ko en ganda holno gollirten golle ɗe noon ɗe mbawi waɗude e rendo ɗe notoyo janggo beele enen e ɗemgal men fina tawa men jeewe e ɗemɗe daɗoje fina tawaji daɗoji ko ɗum woni ko yiiɗa ɗum noon ko mbiyeten tan en kam notoɗen noddango tabital foof ballen tabital e kala fannu e ha tengtinone hande ɗo tabital yarete ɗo e ngal haaja balluti kadi andi caleɗe ɗe gurɗene mum ɗe eɗen jawti sanne eɗen jawti neɗɗo fuu hande jaati hoorejo tabital kala hen mo mbiɗa to paaɗa tan so wona jomum hoore mum ko dogowo anda to fayi yimɓe ne gandi to immino kono donki andude to fayi ɗum noon ko ɗum hunde musde namnide kadi teeyal namdide kadi ha joni e muñal eyyi ɗum noon ballen tabital jokkene tabital ha joni ala fuu ko arata ko gasata hare windere encore adanere gasi la première guerre mondial hare windere encore ɗimmere gasi
hande kadi en jii wona en tan goni haareji ko adno foti woni haareji adno foti woni tiiɗallaji ɗum noon kadi e nder tiiɗalla moni fof kadi ne haani hebde hen kone wasiyo ɗum moni fof kadi ne haani hebde hen jooɓaari ndi wawi naftoroyade janggo fabi janggo eyyi ɗum ko gonga tigui a jarama no feewi e wadde hol wasiya mo mbasitoɗa e bandiraɓe fulɓe e tengti e gueɗe ɗiɗi ko fewte jangde sukaɓe e needi eko fewti e holno mbatten ha tabital e waylo beele ko wonnoɓe hen ɓe tan poti hirjinede walla ala beele ko hesɓe poti ɓeydede hen walla beele kamɓe wona hooreɓe ɓe tan jogui miijoji tawa eɓe jaawi wonɓe caggal ɓe eywa ɗum ko hunde luggere sanne namdiɗa ɗo min kam yigo amam mi haali mbimi wonde so tabital noddiyanno to e goho e ɗiɗi jangguin fulfulde laamu tambaki ɗum tafa hettinani e mbaadi mum jangguin laaɓɗum noon sa ɓami ko ɗemɗe men ɗe fof koy hay bamarankoɓe ɓurde haalande ko ni nde way koy e ɓenen jogui bindi ɗiɗi kam bamarankoɓe gonen ɗon lattenen ɗon bo enen hande en jii en ɗenen jogui caɗele to banggal bindi no woni en ɗenen jogui adalam en ɗenen jogui alkule men latte alkule latten ɗe noon kamɓe kanje kam e mbawa felde laamuji ɗi e mbawa felde laamu lagine e mbawa felde laamu burkina e mbawa felde laamu mali e mbawa felde laamu sénégal e mbawa felde laamu mauritan to banggal jangguin alkule to par ce que ala mabɓe fof mo jiiɗen e ɗin laamuji ene jangguina sukaɓe men hayso tawi noon ko heure goto heure uji ɗiɗi potoji janggede e nder jaaɓi ha tirdude jaaɓi ha tirdu wayno joni flash faculté de l'anglais tra sciences humains hono munen malla duɗe pamare batteɗe min kam mi yaani tawɗo laamu ne windi alkulal gongal so wona kawrangal ngal woni latte ɗum noon so andi a daɗama hono mbatta dadoɗa gimmoɗa daroɗa mbaɗen enen ne duɗe men pamare ɗe laamu hettini ɗe woni ha joni dokketeɗe agrément malla yamirore no wirete yoɗe goddo guilaga tolno no kalumɗen lesto duɗe gaggaɓe malla min kam kemmidu ko duɗe entaɓe guila toon kebbinen hono majje en kala garɗo kadi bindituɗen wona pullo tan mbaɗantende kono jangguinoɓe ɓe kamɓene keblanɓe e mbaadi janggin laaɓɗo laaɓtuɗo to banggal ɗemgal men kadi tawɓe nawdi hen ɗemgal gollirtegal golle gendi golle gendi ko hoɗum sa yalti a namdete ɗerewol saɗa jogui mobile a namdoto ɗerewol saɗa jogui galle a namdoto ɗerewol sa sodoyi hunde a namdoto ɗerewol sa waale nokku a namdoto ɗerewol saɗa yaha makka a namdoto ɗerewol hande so neɗɗo ma maayi poɗɗa wadden ko ɗerewol saɗa humanani waɗi ɗerewol sa jibinini waɗi ɗerewol ɗereji ɗiɗon janggin gandal ngal ɗon kawral ngal ga e leydi men ko français ɗamen jangguinoɓe français tawne mbadde hen fulfulde ɓe mbawa awde ɗum e sukaɓe men e ko aroyta tawa eɗen jeeya e daɗoyoɓe ɗum kam woni min hen kongolam cakkitol kebbinen duɗe gaggaɓe kebbinen duɗe gaggaɓe heɗum tan dinguire men ɗeɗo puusi téléphone aji e téléji lomtima ɗe pijirloji maireji lomtima ɗe wasuji maireji lomtima ɗe wadde kebbinen duɗe gaggaɓe goho so tabital noddi jehen moni fuu yo haal yande mum haarila teeyal e needi ɗen jiyanɓe kadi ne gaddana enen lesnaɓe gati ɓurɗo hewde gulli kadi koye babiraɓe e mamiraɓe nde jettoɗen tolnoɗo ɓe jetti ɗo taw famuyaji ne ɓeydo enen ne mbawen famminoyde ɗum sukaɓe men gati aduna ko jol yaltu goɗɗo jola ɗum no woni wiye jol jole malla mi wiye yontoji yontoma ɓenna yonto ɓiyen gara yonto ɓiyen ɓenna yonto tane gara anne jaaha ha majjoya donc ɗum noon en jiɗɗen kam ko accude ɗo hono no mbirunoɗa e fuɗɗode yewtere nde e batte ɗen batte noon hande eɗen tawa ala fuu ko neɗɗo o kam hande o foti waƴede tafa beele kanko e hoore makko so yeeho macca ɗon batte leñol ko ɗum ɓiya en tana en beele ɓe keddoro noon hol famuyaji joguiɗa hen il faut que pamen ko yande ɗemgal fulfulde koko loyi ha ɗon haaɗi e nder leydi men wasolo majji bendugo majji gaberu majji carte majji ɗanniyanke fuu ɓe jiiɗa jibini gay temedere fuu capanɗe jeenoɓe ko majjuɓe ɗum no woodi enen ne eɗen mbaɗi fulfulde hono ɗemgal miskinagal ni ko ma jaaha guure men tan ma kota doori nde mbawa haal ɗum malla ne wontinanata fulfulde ne haala tan koye kunuɗe e magotoɓe jiɓɓe kone guura hen malla ɓe mbiyata ha joni wambaɓe awluɓe e hono mumen e ko nande ɗengueɗe bon haalanteɓe ɓe wambaɓe kalanteɓe sa nani jaati haala kay ka naata neɗɗo ko wawi welde mo ittaw rokkuma yo tawtamo nanaka sa nani gawlo e hoore mum omo ara kanko omo fiya kore makko omo fiya bolongaji makko omo waɗa hen yiila omo waɗa ɗum e hono mumen yo taw ko haalata ko ene nane kono noon eɗen ganda tan
ene wiya kam gaaci ngala keerol ɗum noon nawden hen gueɗe men e gueɗe tabital ɗum ko ɗum hunde lobbere kono duɗe gaggaji ɗe kay kebbinen ɗe so tabital e hoore mum ne wawi bawɗe mum so keɓoyama kono wona hande woƴi yimɓe basi goɗɗo yo gas yimɓe ne guinaɓe yo mbaw hodde guure mabɓe ñawɓe yo mbaw safrade waranaɓe mairie ji ɓe yo ɓen mbaw ñawanede ɗum kam hande ɓuuri wonde goƴaji hay so tawi noon ɗo tabital société noon nde wona ɗum kam tabital sosirano hande kay wonti wajibu ɗen golle tabital ma jeeye e kuccam majje saabi ɗe mbawi wide jaati caɗele ɗe e koye majje eɗen tawa so wonano godal tabital haalaji e dillereji ɗi dillata hen ɗi ene moƴƴa taw caɗele ɗe ɗe ɓennino ɗo ɗum noon ne moƴƴi noon kaldigal e kawral leydi ndi ko leydi men pullo wabde jaam ga heddiɓe mbabde jaam ga pullo enen gurdi enen jeydidi enen jibdina ɗo enen koddi enen fuu jiidi ɗum noon ne moƴƴi kalden kawren ha joni mbasen darirde neɗɗo o batte tan ko leñol ha tan ko ɗemgal e pinal ɗum noon ɗemgal e pinal ne jogui kono mawnata jogui ko noon yuɓɓinirte wata dareten neɗɗo tan batte ko golato leñol batte ko gulaga saabi en fuu sen giwi ɗo sen jeeyi Côte d'Ivoire mbiyeɗen ke malinaɓe sen jeeyi Burkina mbiyeten ke malinaɓe sen jeeyi Amérique mbiyeten ke malinaɓe e ala fo ɗo jiyata ɗerewol tan e goli wonɗo ngol wawi hollidde neɗɗo o laamu ne jaɓanimo ko leñol rokkingol ko laamu rokkata laamu wona goto jeeyi ko enen fundindi jeeyi ɗum noon jaɓen kawral jaɓen gondigal moƴƴal beele peewal men e neɗɗankagal men wawa hebde laabi ƴellitare tigui a jarama no feewi e ɗum noon en beltima sanne wona hay seeɗa mi yettima mi jarima kadi mi ñaagama yaafoye e saabu eɗen gandi saahaji ɗi ne paaɗi ha ɓurti e hojomaji ɗi ne ina ɓaaƴa kono noon en mbawa huccodirde e maɗa tawi en namnaki seeɗa tan ko fewti e danki gaynako saabu hewɓe ina nana danki gaynako walla ni won yaaɓe ha jiiyo e danki gaynako wadde noon miɗa yiiɗi tan garana en seeɗa tan e sifa danki gaynako ko fewti jangguin mum eko nandi hen haade men wayodirde e bandiraɓe ɓe en jangguin danki gaynako ɓuuri yadude koye hirjino ngo ko hollude laabi e andude kam min hooram mi wona jangguɗo fulfulde ha meɗe wawi wodnude hono ɗen gueɗe joni noon ko yiiɗi tan ne huccina neɗɗo e mum mi tawi tan heddiɓe kamɓe kala ɗo garɗa e guure mawɗe ma taw ɗon suudu pinal wiyetendu suudu Sénéfoɓe malla suudu nduɗo malla suudu nduɗo malla suudu nduɗo kono ala e majji fur noon meɗɗo innirede fulfulde centre culturel Sénéfo nena siga suum e centre culturel Miyanka nena maahe ɗum woni suudu fina tawaru Mengaɓe nena siga suum e Mengaɓe mbaɗi e ɓoore e jijari ɓe mbaɗi tufere mum adanere boboɓe koye munen ɓe mbaɗi e ɓoore mum ɓe lelni tufere mum adanere aywa centre uji ha heewi nanɗo siguɗo cuuɗi fina tawaji mais ala e majji fur noon innirandu fulfulde mi joguima hen miijo min ne wiide heɗoni ko ni enen ne guinnirta suudu ndu danki gaynako beele kan gaynaka il faut kadi yimɓe paama de ka wona jokkuɗo e dabaji o tan de danki kiiɗo on ki wona danki ki yimɓeɓe miijoto ko yo neɗɗo o waal tan caggal daabeje koki miijurki wodnoyi inde nde noon koye ndin mbaadi tafmi beele mbawen enen ne aynude tawangal godgal ngal ƴeemen holko mbawɗen waddude hen ɗum noon mi inniriki e danki gaynako mi waɗi e françaire ɗe la case du berger ay ɗo joni ne hawa heeɓa par ce que joni sa wi case ne wayno wonti suudu par ce que ɗum ala aɗa andi kadi danki gaynako wonno ko waɗeteki calɗi fawe care waɗe paale mbaɗa hen no wiyete ha joni sa yiiɗi aɗa wawi wadde hen looci kurata dow to aɗa wawi joɗade hen beltina koyɗe sa welama aɗa wawi lelade hen kiine caali wona gotum kadi sa ruttanima noon ga sawi kadi a fir dankiki e hoore makko kadi e français kotanta ko apatan woni caali kono enen no eɗen gandi ɗe gana gotum danki caali ene sirti ay ɗo joni mbiɗa jogo hen jaati caɗele saaji to banggal siro hakkudame e fulɓe hewɓe taw ko jangguɓe dorowɓe ɓe jiiɗa sadde wiide wonde beele min mi weemani haɗan wiide danki beele ɗum hanano haɗan wiide case beele ɗum hanano wiyede apatam suudu woni case o ayi suudu woni case o hono enen suudu ene wawi wonde turdu ene wawi wonde mahirandu loope e turdu nde hoore ma eɗen jii ɓuura heewde wiide nde ko buguru fi tan ko soppinaɗe e bugu ɗum hono munen wadde danki gaynako ne toon e ki waɗi gueɗe seeɗa ɗe mbawɗe hollide mbaji pinal
o sa fur noon kadi sen keeɓi fartan eɗen ndaara wallidiɓe to banggal jangde ko wayno kawso sabbar en ko wayno kawmen bocar en ko wayno kodde diop en e kamɓe hono mabɓe hewɓe ne keewi wallude men to banggal jangguino keɓiriten jangguinoɓe mbawi saji kadi balla men to banggal defte ha tengte kanko kodde diop walli men hen laaɓi kewɗi to banggal defte kaw Ousso ne walli men hen no fewi to banggal defte kaw bocar ne walli kam heewi no to banggal defte kaw Ousso kadi tusiri kam hen laaɓi kewɗe wawde yobde jangguinoɓe jaati wiya ɓen yo ɓen jaab min ko mbimi ko kanko wonko ɓeydata hen ko ñanden jaati timmi ɗum haadam yaade Maroc ɗum wiya woɓɓe jaaɓe ko wimon ko min meɗe ɓeyda hen ha saba naggam kono wata kalanimo ɗum noon miɗe yettiramo ɗum no fewi baɗowo moƴƴere feeña ko moƴƴo kono kadi ɓuuri moƴƴirde kadi ko baɗowo moƴƴere suuɗo kono eɗen taw noon kadi hay moƴƴere wadde ne feeña nde wona ko boni gati neɗɗo o sa waɗi moƴƴere aɗa yiɗi goɗɗo waɗa aɗani kadi yimɓeɓe mbatta sana ɓe tini karine waɗa wat peññina wadde mi yettima sanne eyyi tigui en beltima sanne e sikki ala eɗen beltano kala e saaha e danki gaynako wadde noon en jaari kamɓe wallitɓema ɓe aɗa nodda hen kono noon so Allah jaaɓi mami tawtore hen inchallah kadi kala goto foof ina nodda nde wallitta danki gaynako saabu waɗana ko enen ɓiɓɓe fulɓe kala e kadi kala jiiɗo ɗum ina jogo hen weltare saabu won gueɗe kewɗe ko woni danki gaynako hayso tawi en cuwa yilloyade toon ma en jahoy toon won gueɗe payidinɗe kewɗe ko waɗa toon e guila sifa mahdi mum eko nandi hen e ma en kolliroy ɗum walla taw ina hollire ni wonde holliraɗo e pinal e sahande jangde waɗa noon toon nde uddata nde e kono hawnaki ma en gartoy hen ha ɓuura ɗo yajde ɗum noon a jarama no fewi saabu an waɗi e kamɓene ɓe jarama kamɓe wallitɓema hen ɓe mbawno wiide ko an waɗi kamɓene jarani ɓe tawtuma kono noon a fuɗɗi moƴƴere kamɓene ɓe gaari ɓe ballitima ɓe jarama ɗum noon eɗen eeri leñol ngol kala nde enen foof nde jaggodirten tinnodiren kadi e ɓamten leñol ngol kadi ballen daraniɓe leñol ngol e ɗum noon jarama no fewi e yeeɓiyankoɓe pinal kala beltanimama kattude e ɗum noon nde mbaynotoɗa bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV eywa mi yetti kala jeeɓo Ayaw Pinal TV e kadi men nodda rendo kala jittoɗo hoore mum to banggal ƴellitare pinal ha tengti kadi pinal to banggal ɗemgal fulfulde wawde hollidde pino fulɓe jiɗɗo kadi ƴellitare Afrique gati men tawi tusde fulɓe ko tusde Afrique kala tusɗo fulɓe no wayno kadi a tuusi Afrique ɗum noon kala jittoɗo hoore mum eɗen gueɗe eɗen nodda ɗum nde wattanta hakkille en jetti en jarni kadi onon yuɓɓinoɓe ɗo golle ɗe on jettama a jarama no fewi a yettama kadi mi jarnimama kattude e ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pinal TV on jarama no fewi e yeɓgol moɗon e ɗum noon on jarama wonno koɗo men ko ceerno Mamadou Amadou Ba tawi ene yuɓɓinan on yewtere nde miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange Allah jarama on jarama en garde yewtere men fayande ha ɗo ɗum noon ko ɗo jaweten ha sahaji goɗɗi so hoddira hawri e hojomaji so waɗi cugge e cagge perguitte ya foy ɗaɓɓama Allah jarama on jarama enen sahaji goɗɗi so gueno haji